be mana gora lay galle xamini ga ba gale ga may do arti hakkunde mi Allah wala gaza ha sai arti ran ko gulade ala wala min ko may may wala ko may idu ko bittundiral woni to yimmino mi mele yimbe be kayima ala bittundiral won to dum gadduda ha ay dum de dum gaddu me nda yan ko mayna dara tampade ya ko foko dum min dokkuma mata anda jama o yida kam amin million gila nyanden jama o yida kam be jidam oho minen min goni koy wadde organiser e legal amen gal dar gal samba kumbirda musembo adan don do min jidi wadde jama min pofta min gonta yaade ga conférence uji ko ga min jaar penal da ko penal de ko gangoni be jida min be jida kam min jida samba kumbe be jida on sey lam samba kumbe lolo kanyum wala be jida dum ko dum do hokka mal samba hebani wargani te samba yitango warga wala hebani warga bu sugar bol be dokki sugar bol be dokki dum non wiino ni mam neldo mo wargo tamaroje fomi hebani Allah ande hebani min gay mi tampirdano mayirani fo ko dum te dum gonmi do sa wonti ndiyam tan mi yara ayar fana Allah ne seedi wona ga debbo ko kikidi jeetade do gonmi do ben wonde jiyam kikidi Allah ko barki dum kan hulbini jarha ndiyam wonde dum kan hulbini de naw der an ka jew be do be dokki ko pusdo la ilaha sak pusdo be dokki ko pusdo hade be njeyma na nam yaro sar da jaraw si yow yi artara woppu don dan yaro sar na gallo yalta gal ya hay ndoy ko fay walla hay la ilaha illallah Allah walla faabo ngandi me yimbe som piliti ngoni julbe yo ngoni julbe jidindira lawje berde de ha laaba cer berde yo be lawje dum be lawje berde ha laaba cer yimbe yo jidindirtu kono yimbe so ganji woni berde men sirto do gonde wuro onon gonde nangam faabo Modou no badda ari selle no galle arti balada ni modi wallahi Modou jam tan woni jam tan ma sha Allah alhamdulillah to gugga men gon kambe abe sikkima be gondande est ce qu'on a der be gon baylel to ay baylel de wonto wi non yahade badon tambe Modou ko Modou ke ma sha Allah ko an pannon jinnani ni jon kay lawol ko dari ngum ko mi jiddo hoddi ni galle wuro jiddo ko jiddo hoddi wuro jiddo hoddi Allah Modou ko pour hollum bam men tampini mi gido heccanki nanno dami téléphone tan ar mi anda ni o bonno nan tampini mi min kay sino sago mi wona do ha heddo e julde min hoore ko dum jinnem ka ko dum cikkanno mbadata kay min hoore ko dum jinnem Allah en kono Allah dum ma wonde ko jaagol kam ma wonde ayde non wonde ko sahi gallo non ko mbuda dole gallo e ma wato ngaccumi do kono non ko min ko jinmi tan ko jodda jinmi tan ko jodda ada andi won gondo to won gondo to babam mbi sikku kam tan ko jakku noppu makko di woni nyanden babira tan mo towno mi do tan jom yeso nyardindo odon tekkudo balba abkalis de o monto babam ko jaton ko o mono ton hande mono ton manan won hande yontere ma andani o boyi ton la ilaha illallah baba mi ko o mono ton gido nyado na ton bido hudi est ce wona kanko nafiki yo abon ko nafiki ko janga yew ko kanko ton école di primaire hanja université kala mo garda école mo garda ina winda abou kalis ile nafiki la bida o hakuna mal école aji tu waddi ko hamim ya sama kumbel so mi namdi mo sama kumbel ma halane hol deftere windade e inde abou kalis nafiki e français mbiɗa mo halane komi anda fof mbiɗa andi kanko bondi ton indam ko kanko kadi bonnatam to babam ɗum waɗi babam nana hannde ɗeɗo balɗe mona tampinimi tan ko téléphone aji artu ala no mi waɗani beele yo oppam tan mi wona ɗo mi wallodiri ma ha lewru ndu faando mi fuɗɗo yaade kono kam o wi tan ko mami ara la ilaha illallah muhammadar rasulullah o wi tan ko mami ara tan mami ara e kono sa yi gallo bonat
hakkunde malla wallahi ko jinnaɗo wallahi sa yi galle jinnaɗo kankon o tampini hen sa yi musat wallahi sa yi musat sa yi malla woto goppata min ɗo minen ɗo joni ɗo ko hunde no yuuri ha ɓuuri kadi sa yi kadi joni heddimo ɗo min gore ɓeɗo rewɓe ɓe ko sukñaɓe ɓe ñamat kam ɗo mi anda kam sen faami ɗum ganda kam sa yi koɓe ñamoɓe ala hakkundem Allah ɓe ñamat kam ñamatama kay hakkundem Allah kam sinno ko sagam gona ɗo ha lewru ndu maaya kono kala no jaaɗa lewru ndu maaya hakkundem e Allah kala ko nanɗa caggal ma faama woni koko bettuma ɓen rewɓe ɓe moƴƴani rewɓe ɓe ko ñamoɓe yimɓe min de ambiɗe rewɓe ɓe jittan ko ñamde kala nde ɓe dañani tew ko min ɓe mbiyata mbatta tew ala ɗum kam watta hakkundem Allah mbima ko mino wima noon o arti ha ɗo nde mi jooɗo kam kam watta hay tew en tout cas de min kam ko jaagam aɗa andi hulɓini hen kanko oɗon mo mbiyata abou kaliso kanko tan hayde bonni kon keɗam ɗe kaw pour jaagam ala oto woy kawannen ɗum koye jarani boji hakkundem Allah pour jaagam gorɓe Allah ne seeɗi pour jaagam min kam pour jaagam mi alma gonkonan laaɓa ceer hakkundem Allah min kam sa yi goppatami kono boni ala joni en mbatten hakkundem Allah koɗo boni goppata kam joni en mbatten par ce que ɗo joni ni hay maaro coɗɗa ɗo koko seeɗa heddi hen kawannen maaro ko natti hewde ala kawra ndemam ɗam ko natti hewde hakkundem Allah wona gajaji joni noon min kam ɗum ɗo kam mi anda fono ɗum jogol waade kawannen aɗa wayne men kawyi min kam yiiɗa goya wallahi mi yiiɗa goya joni en mbatten eyyi joni mi ruttoto mi yeehi ha nder to mi ƴewnodduɗo bam ƴewtondirde makko mi yo accam ɗo am kam ha duuɓi ɗe heddo hettinmi ko yontere mi ara walla a faami min kay ni welani ni heewi ko min hoorema mi no jiɗirɗa kala no jiɗirɗa yomi cooɗo a faami ko min ɓuuri yidde cooɗade wallahi min ɓuuri yidde cooɗade nde ɗonadi kanko nde kadi ko jinnaɗo wallahi kanko hoore makko ɓurno sembinde garlam ga wallahi mataw goɗɗo toon o ko kañum waɗiri hono dani wallahi kono min kay sinno ko sago mi wonɗo haala ɗum maya min mbiɗon daɗiɗimi eyyi wallahi aɗa yiɗimi aɗa yiɗi gallo gorgolaɓe maɓe ne jinma jamma ñalawma heure fof ko haala maɓe kalal joni si allahu lamɗo jaaɓi min mami noddu bamma mi haalan ɗum mami wimo noon yo andu naafigue naati galle makko pusowo naati galle makko fimiste naati galle makko kala ndo waɗani feere o yaltini oɗo galle makko walla waɗi feere o ittu oɗo galle makko par ce que abou kalis oɗo il est naafigue très bien il est naafigue bien wallahi mi haalanma de naafigue de ala min hoore mami haalde makko haalde makko de haalde makko de joni mi haytat yaade mi yeehi hami naati nder joni mami noddumo kanko ba wallahi kalduma ko ɗum ɓuuri kay joni enne kadi noddamo neni mami noddumo min noddamo joni jimmo ko wonde sarma wallahi an ko an nihi kala cikkannomi kam ko ma lewru koor kam ɗo maaya kam min kam ko ɗum cikkannomi so Allah jaaɓi eyyi wallahi mi rutto nder ona eyyi wallahi ya pofɗa ha ɓooy seeɗa ilaha illallah mouhamadou rasulullahi sallllahu taala alayhi wa sallam kooli enɗam ɗeeɓi taƴdi enɗam ko wiyete ko enɗam ɗeeɓi bonde wallahi enɗam ɗeeɓi bonde ngel ɗo cukalel ñande yaano ɗo hakkude mi Allah mi hoya Allah ne seedi mi hoya ñande foof mo Allah addi jamma foof kumtari pop ko guertoɗe min ñamata ɗum ni ete wona min ko kangue ngel ɗo cukalel nde tawno jogui fullo jogui fayida yi ha Amérique liggi dañi haalis addi ha ɗo galle mabɓe nana hande sa yi bama kono ne neemi ala fof ko waɗani toon o mahi ko huɓere yonde o mahen ɗum manodirdira huɓere yonde nani hen huuɗi omon huuɗi banggue manodir ala probléme ala adi haaga min komi kawmu kadi min newnomo ɗo ndegel woni cukalel nde ko min wonduno makko ɗo eyyi kadi min mi wonano makko criminel nde tawno wona mawɓe nan ɗo sa wone cukalel criminel aɗa fiya aɗa ƴetto aɗa huuɗa so mawni tan so seftiɗe ɗum wiyatma ko imbécile min mi wiyata cukalel guel wiyata kam min komi imbécile kadi min mbiɗa andi cukalel guel il est bien machallah joni noon jaaha aɗa haasidomi en nema mo Allah hokkimi an abou kalis aɗa haasidomi en nema mo Allah hokkimi aɗa wiya cukalel guel naggam e naggam pititi patta yo Allah ñaaw wallahi yo Allah ñaaw nde kam ko sukara yero saare no wondu